Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun. Heɗito moƴƴa. Fii gunndoo buruure sukkunde nden, Teli no yahude haa ka ngaynaako moƴƴo on ka kammu. Hari Filipu e Rugiyata no ɗaanii moƴƴa. Ɓe nanaano hitooji ɗin ka nder suudu. Ɓe anndaano wonde ɲawndoowo on no jooɗii fayda jemma on fow binnde danki Teli kin. Iisaa, ngaynaako moƴƴo on, tambii Teli. Hari gooto anndaali, gooto yi'aali. O addi mo ka suudu, ka kammu. Bimbi nden ɲande, fewndo ko Rugiyata anndi wonde Teli maayii, o wulli wullaandu sattundu. Ko kamɓe e Filipu ɓuri hattaade on mo ɓe ɓuri yiɗude. Ka qaburu, ngaynaakoojo wi'eteeɗo on Robenjer janngi taariika annabi Iisaa on. On ko ngaynaako moƴƴo on. Himo towni hawa kan. Ɓay surrugol ngol lannii, Rugiyata no seppude. Hiɓe yurmaa ka hakkunde leɗɗe. Hino sattani ɓe miijagol fii Teli, fii ko tawi kon o wuuraa, o wulli beru ko o waawi kon fow ka ley leggal satewwal. Rugiyatu, ko honɗun wonɗaa e wullude? Musee Taanu jooɗii nde wootere binnde makko. Baali wonɗi ɗin fow ka oorirde, ko kanko jeyi ɗi. Rugiyata fillitanii mo ko feƴƴi kon fow. Miɗo toraade soono woo, kono wallitaaki lan. No woniri woo, Teli maayii. Hara eɗa sikka annabi Iisaa faljii? Ko honɗun wi'oytaa si tawii gootil e baali maa ɗin arii e nawnude fota? Mi ƴettii ngil ka oorirde ɓurnde e moƴƴude nden, ka tawata no ɓuri moƴƴande ngii. Rugiyata fuɗɗii non faamugol. Annabi Iisaa addi Teli e nokkuure ɓurnde e labeede nden. Ko ɗun waɗi si a haanaa hatonjingol e wondugol e ninse. Kono ɓe surrii mo ka leydi. Ko honno wondirta e ngaynaako moƴƴo on? Musee Taanu ƴetti leggal satewwal ngal. Ndaaru Rugiyata, ndaarii koɓolal tufangal ngal ka leggal satewwal. Ɗun hinaa hay huunde. Kono ko ngurndan ɗan woni ka foƴƴere. Ko ɗon leggal kesal ngal iwata. Hiɗa waawi eɓɓindirde ɓandu Teli ndun e koɓolal ngal. Himo ka nder leydi, o handaa e mayru hande kadi. Kono foƴƴere nder ndeere nden, ko ngurndan makko ɗan tigi wondude e annabi Iisaa. Himo jogii ɓandu heyru ndu andataa muuseendi. Miijitii fii ɗun yo Rugiyata. Ka nder suudu, hari Filipu no wattande yili, fii ko tawi kon Rugiyatu niɓɓitaa hande kadi. Rugiyata, mi weltanike ma fii ko yewtuɗaa lan kon fii ngaynaako moƴƴo on, fii no mi waawira anndugol mo. Teli no wondi e makko jooni. En yahoyay ka makko enen kadi ɲande goo. Janngo, mi sifanto fayɓe ɓen ka duɗal fii ngaynaako moƴƴo on, fii no ɓe waawira anndugol mo, kamɓe kadi. Ko hombo waawata yewtude fii annabi Iisaa on ngaynaako moƴƴo? Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.